walla acca paykuma e daara himo jangude alquran acca mo ton lebbi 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 kara mo kojo daara on pellet o ala hare himo nyamminde mo himo wattade himo jangude himo walade pellet ala e jonnude surtout non ko buri hewde non be wombe hombe ko hayre galase dum musibe julbe hino wulditeede to ko ton muudi de buri welde hebaade e pi kadi ko ton hebata seeda gaawona bus lorra on karamo ko jom o waawta yaltinde paykunkum paykunkum o waawata mo accude o ronka nyaamude o waawata mo ronkude jannude dum do fo harayda lorrude mo dum ko metteneeji musibe julbe ko dum wadi wakkilo den gollondirangal wela hakkundeeji men din ad-dinul muamala ko woni diina tigi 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 ko woni juldo tigi tigi hakkan ko juldo mo andanda horema ko pellet go no gollondirta e jama on non ino moji ko do woni jikko mo joma jikko mojjo si be julbe teddube teddirbe diina islam teddirbe sunna yo allah subhanahu wa ta'ala bagor en tabintina en e islam e sunna bawne tun en allah subhanahu wa ta'ala jululen e melado makko on sallallahu alayhi wa sallam mido wasiyo hore am wasiyo on wasiyamo allah subhanahu wa ta'ala aram e sakitibe wasiyamo nafaydo ne danke aduna e lakhira wasiyamo wadaydo ne danke heba malore aduna heba marole alakhira kono woni mo masiyamo musibe julbe ko hulugol allah subhanahu wa ta'ala yo allah subhanahu wa ta'ala bagor e hulugol mo musibe julbe teddube yewtere men nin hande no yowiti e hadith teddudo nyawndeydo gollondiral hakkunde julbe ben hakkundeji men nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam be maki e hadith tedduɗo mo andanɗa hoorema ko abu hurairata fillitimo nelaɗo kamɓe kadi ɓe ƴetti on ɗon hadith e joomi maɓɓe allahu subhanahu wa ta'ala woni hadithul qudsi allah subhanahu wa ta'ala daali e makko e hino ɗo yimɓe tato ko min wonoyta avocat maɓɓe ñande yawmul qiyama si daro to landoɓe ko min sabuna noon ko gollondiral maɓɓe ngal ɓe tooñi gorejo maɓɓe on ɗon na gorejo makko on daroto inna allah o ɗo tooñilan ko min daroto inna ko honɗum toñanɗa kaari ko ɗum waɗi musidɓe julɓe tedduɓe imanu daraja imanu hino andire e gollondiraji hakkundeji men e gollondiral neɗɗanke on hakkunde allah subhanahu wa ta'ala ko ɗum waɗi sen daari ayeje qur'ana ɓurɗe juutuɗe ko ɗe yewtata ko gollondire sen daari ayatu dayn ko gollondire hakkunde neɗɗanke e neɗɗanke aya haalayɗo fi ñamande suratul baqara sen daari kadi ayatu talaq wonɗo kadi suratul baqara on ɗon kadi himo haala ko yonata 3 page walla 4 page hakkunde gollondiral hakkunde neɗɗanke e sonnaju mum konno ɓe gerata hara ɓe sertaari allah subhanahu wa ta'ala yaha duña ha duña ha duña ha nara pellet ko pellet ɓeɗo yim foo ɓe serta ko ɗum waɗi musidɓe julɓe tedduɓe gollondiral hino jeeya e ko andirte pellet oɗo martaba makko imanu on si tawi no gollondiral makko ngal no moƴƴi martaba imanu makko haray mo tooli si tawi ko aksi ɗum haray imanu makko on no jolti ko ɗum waɗi yimɓe tato ɓe andanɗa hoorema ko ɓeɗo allah subhanahu wa ta'ala darantoɓe ñande yawmul qiyama wona avocat maɓɓe sabu
kobe tonya noko kobe tonyi be arano ko no tonyi dunno ko gollondiral hakku ne ne danke onge Allah subhanahu wa ta'ala don ko Allah subhanahu wa ta'ala darato wona avocat hore makko e tribunal makko mo andanda hore ma ko kanko woni avocat kanko woni nyaawowo à la cour suprême, à la cour de cassation, à la recours, à la cour constitutionnelle. Ko kanko subhanahu wa ta'ala woni ahkamul hakimin. Ara non ko hombo ko am ommo andanda horema ko rajulun ba'a bi thumma ghadar. Ko neddo mo andanda horema o yetti ahdi e indi an o wada hunde kari o jamfiti o wadani yettugol ahdi e indi subhanahu wa ta'ala ronka hunnugol mi yetti ahdi mi yoba nyamande kari surtout o jamon mo wonde musibe julbe hande fure waloto hare fure on ko julaje wonno hare himo nyawli ko yonata wala ko buri 30 million an jettudo ahadi a yobay nedo nyamande fi yo juule o maroye an andanda horema hay 2 million ala ko kontuma alligi ke duubi sappo hay 3 million a wallinali e pelle ndari to ko wonda jettude ahadi ko musibe julbe si a wadi dun non a hunnali dun non hare no hulbini yeso Allah subhanahu wa ta'ala lando to mako on jettana da odo ahadi a wawali mo hunnude tenala do sala sallam kambe be makino si tawi hure walike be lando to ko hombo yettata ahadi nyamane makko ni si tawi ala jetta o ko be makaino sallu ala sahibukum mimmi yahi jule wonni jomongo mi susata parce que be makino nafsul mu'min mu'allaqatun bidaynihi hatta yuqda an wonkin ne danke on hino hakkunde leydi asaman kondu yowiki hakkunde leydi asaman ko nyamane makko ne si tawi yoba ma nyamane makko ne hare ruhu on hino rutede hako gabru makko usibe jube dun do no hulbini ko du wadi Allah subhanahu wa ta'ala dali ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud bima kadi wa awfu bil ahdi inna al ahda kana mas'ula wade wade tedon fof ahadi hun non dum non parce que nyandi yawmul qiyama dum do ko landitete do dum don ne danke on so wadi ahadi kom Allah subhanahu wa ta'ala nyandi yawmul qiyama o landitete mo dum non e hondum kadi walla kadi wonir gol e indi Allah subhanahu wa ta'ala no soji o do marsan disi tel hara ko fenandi on tigi sodali mo dum digi yo hebu kilian marsan dis on lanna don e don goddo go kadi goddo go kadi ara on don si o tuba le on don bakat nyandi yawmul qiyama Allah ndara tamo gite yurmende ko du wadi nela sallallahu alaihi wasallam maki o do ko al munfiq sil'atahu bil hilf al kazib wante ray do marchandise makko banjay do marchandise makko e honnum e wondoje penale dum do no hulbini musibe julbe Allah subhanahu wa ta'ala nyandi on qiyam o darnay mo lando mo ko fiyon mo wadan dum dum o kambana mo wona sonkidete do Allah goddo non si woni sonkidete do Allah yeddo mi raydo e Allah satto mi raydo e Allah dum dum hala hulbi nani kam yo Allah dambe en wan honnum kadi musibe julbe teddube wan kadi lande yo gol kadi e inde islam si inna ma inde islam ko fi Allah hala wada dum lando yo gol bidjeji ko mahajulirde ko wada dara ko wada ekol fi ko inde Allah jambe e melado sallallahu alaihi wasallam andire fi ko islam janne hara inde ko fi islam on tigi yetto ya dum dum ara ga darna imo bu jilluwina fi interpersonnel mum foti ko arabu be on tigi ittey dum non foti ko portobe on tigi ittey dum non
foti ko e men joma jawle itti e mun don wadali ko hani wadde mom on don o wonay sonkideteedo Allah subhanahu wa ta'ala nyandi yawmul qiyam yo Allah dannu en dimmo musibe julbe dum do wadino ko ahdi nelado sallallahu alayhi wa sallam ya neddo dimo yeya mo nyama choggu makko dum do no huldini no buri hulminede ko dum wadi nelalo sallallahu alaihi wasallam makino onon do fop be wadi khutba nyande hijjatul wida' be maki inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha ande yi e monden ande jawle monden ande teddungal mongal dum do fo no harmi ko yebinirton hakkundeji mom no duudo lewru harmi fitanu wadde dum do jihad wadde mun do tenne do musibe julbe teddube ala buri teddugal makko ngom dimo yeyamo maccin inamo ala ko buri hulbinade dum musibe julbe o do waddo dum do ko wono ta sonkide do makko nyande o mu qiyam ko Allah subhanahu wa ta'ala tammo on ko hombo musibe julbe teddube ko mo andanda horema gollinaydo goddo ha o gayna golle makko den no de duwira non o nangam e dogingol o jonnataamo ko be haldi kon o yobataamo adda do goddo o gollanama sudu manum ha o gayna nanga e dogingol mo pellet harayda mari ko yobiraamo himo beyni himo mari ha juuji himo mari jokkereji eddan himo mari piji jena e sappo di o huntata ko no huntata di ko mbudi nangamo e dogingol metinama berne dum no hulbini walla surtout musibbe men be ko buri heewde be gollaybe surtout be musibbe men gollaybe tayere ko buri heewde ayay adde do bagi mum ko pellet o jonnata bo avance o nyo anamo ha gayna o yahantamo o bittina atelier makko dum don dum don hino jeha e dum musibbe julbe o ya susetamo yeyugol susetamo wadugol honnum hare mo bittinde mo don te bittingol juldo duwa ko musibbe julbe walla forma kile ko men bere man ma ngesa ma ban ha moja gayna be fop nanga be dogingol mo be hino beyni lakere mun de hino don walla ko yowiti hande ko tay kon entreprise di gollana yimbe gollina yimbe walla société di ni walla lamu mu nanga be dogi gol hara ko joma be ngureji dun do duwaka dun do no hulbini kono baytum nyalande ne tultata nde aray Allah subhanahu wa ta'ala wonay avocat mabbe o lando on patron jo waddo dun non ko fi on o wadani dun non o sattonira sonkide Allah subhanahu wa ta'ala dun non musibe julbe yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu en sifadi do piji walla ko buri hewde ko musiddo ma on hida mari ko yobanaamo ko wondo e jangude pellet lekkongol ko école privé ko yobete don kon ko dun don jettete wombe yobede tombe ko don be yobete kambe kadi ko beynude ko marbe hajuji acca hala 5 walla hala 10 nanga e yobugol be kambe be wawta fadaade ha dun non be yobay luwasi dun be am wawta fadaade kambe kadi hala 10 be yobay kuram be yobay ndiyam be mari hajuji piji jena e sappo pelle taray da mari saluda dun don hino hulbinani ma walla acca pay kumba e dara himo jangude alquran acca mo ton lebbi karamo ko jo dara on pelle o ala hare himo nyamminde mo himo wattade himo jangude himo walade pelle ala e jonnude surtout non ko buri hewde non be wombe honbe ko hayre galase dum musibe julbe hino wulditede to ko tom muudi de buri welde hebade e pi kadi ko tom hebata seeda ga wona bus lorra on karamo ko jo o wawta yaltinde pay kunkum o wawata mo accude o ronka nyamude o wawata mo ronkude jannude dum do fo haray da lorrude mo dum ko mettende di musibe julbe ko dum wadi wakkilo den gollo dirangal wela hakkunde di memdin ad-dinul muamala ko woni dina tigi ko woni juldo tigi hakkan ko juldo mo andanda horema ko pellet go no gollo dirta e jama on non
ino moƴƴi on do woni jikko mo joma jikko moƴƴo mo andanda hore ma mo nela sallallahu alaihi wasallam maki khiyarukum khiyarukum akhlaqa ubbe moƴƴude e monko ko moƴƴude e mon hongo jikko te jikko moƴƴugol jikko musibe julbe nyande yawmul qiyama hino jeya ko jittinta balance ma e mon nyande yawmul qiyama ko dum wadi musibe julbe wakkilo den gollondiral hakkundeji men din labe moƴƴa gollondiral hakkunde men e joomi men labe moƴƴa yo Allah subhanahu wa ta'ala wadu en jabi golliri yo Allah subhanahu wa ta'ala oke moƴƴere hande moƴƴere jango wadana en barki be ngureji din wadana en barki e fiyakoji din aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin wa khati'a fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.